assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yawo pindi tv wonɓe nder leydi sénégal ha e bowal leydi mo wone mon foof salminama inde manama yettode sikkela en garti e oɗo subaka alkamisa ina woni jeegom lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi joni joni koye jaaɗe leydi sénégal paɗe jayɗe leydi men e oɗo subaka hande ɗe cuɓiɗen fodde sappo e goho ne wayno gaari koye fandal muɗum puɗɗortoɗen ko jandelo soleil guendiri nde nden ari koye jangde guendi nde woni éducation nationale manam tan faya koye hisɗitinde booli école walla ni systéme on ɗon école so tawi on jiiɗi jeyanenkoɓe mbine wayno tan ko hoore leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye hanki e nder batu jagorɗe conseil des ministres o lelni peeje pellitte gam no école o wurti kono kadi no école o jagguirta lawol muɗum ha kay ha wasa lundade ko wiyete ko gonka leydi ndi woni société leydi sénégal e wontuma noon ɓe garti e ittude kalko fate banggue ko wiyete abri provisoire woni école aji ganduɗa ɗi wona école aji mahaɗi kono kadi wona jarɗe e jamanu laamu ngu darima eko yitti e fannuji ɓamtude ko wiyete ko numérique e nder école kono kadi e ɓamtude ɗemɗe guendije woni les langues nationales jayide vox populi arti e nden ɗon jangde ɓe mbi tan de faya koye yurnitade e mbadi kuuɓal on systéme éducatif saabu laamu ngu joɗade henki e gardugol chef de l' état Bassirou Diomaye Diakhar Faye o erima tan wonde yo ɓeeto waɗe to banggue systéme éducatif o kono kadi ko wiyete ko fewnidde walla ni oncude kala ko fate banggue fannuji gonñiɗi e école ɗi beele ina wawa tigui yaadude e société men woni gonka leydi sénégal to banggue finatawa muɗum kono kadi to banggue gonka muɗum kala kanko hoorejo leydi ndi noon o erima on jagoɗo tambiɗo gueɗe jangde nde ɓuurat tigui yurnitade fannu o ɗin ko goɗi sifaji kala ene tawe hello joyi e nder nden jandi witende vox populi le témoin quotidien oɗo subaka ari koye fannu goɗɗo to woni en garde à vue guila hanki toon to gendarmerie national o wiyete ko Adama Faye ene wayno tan ko ɗum joomu labtungu woni ngo Adama Faye woni e yande oɗo saaha on ɗon noon mo ganduɗa ko miñum walla mawnum Mayran Faye Sall gonnoɗo hono gonnoɗo mbiyen premiére dame leydi meɗen sénégal o rewra ene wayno tan koko wiyete ko escroquerie woni tan ha joni mbiyen ñamde walla ni jibde e siɓade gueɗe leydi janandi tawi ni ko ɓatti e 3 millions ko pré CFA woni ko fawa e dow on ɗon mbiteɗo Adama Faye mo ganduɗa ko keynum Macky Sall gonnoɗo hoorejo leydi sénégal libération arti hen wi tan ene wayno koko wiite délinquance foncier manam tan wujjude walla ni heptude leyɗele janani ɗum woni ko Adama Faye ene wayno oɗo saaha hande takka hono no alhaali Doro Gaye Adama Faye ɓe mbi tan de ko heeɓi siɓade ngaalu ko hono tolnigo e 200 e capanɗe jeeɗiɗi e joyi millions e haali CFA tawi ko tere ɗi ganduɗa ɗi gona tereji goɗɗi ɗi funtodiranno e yimɓe kanko miñiraɗo walla mawnum omo ganduɗa ko kañum wonnoɗo hoorejo walla ni premiére dame leydi sénégal waɗama placé en garde à vue hanki toon to gendarmerie leydi sénégal kono ɗum ko ɓe mbi ko yeeyi tereji ɗi ganduɗa ɗi ko tereji particulier tawi o hokkani hay kay goto ɓen sodɓe ɗin ɗon kayitaji on dossier ni ko wanno bloqué guila nde on ɗon alhaali waɗi kono tan de ko on dossier yaltina e tiroir e on tuma noon nodda o heeɗa caggal muɗum o waɗa ko yiti ko placé en garde à vue kono jeyanenkoɓe gandi hen wonde o fuɗɗima yobde ɗen on kalis mo ganduɗa ko kalis mbo heptuno walla mbo yeyno yimɓe tereji ɗi ganduɗa ɗi gona tereji goɗɗi jeyanenkoɓe ne jañi hen e hello mumen tati e nder nden jeydi la libération révélation quotidien ari koye nomination woni cuɓogol ɓe ganduɗa kañumen goni gollidoɓe e chef de l' état laamu kesso ngu mbi ko Amsatou Sow Sidibé kañum tigui suuɓa woni comité sénégalais des droits humains nomination goɗɗo no jirɗon ni ko Sambou Biagui Diandiyanke tawi kanko suuɓa directeur général toon to maison de la presse Babacar Touré gonɗo ɗo e corniche de Dakar kono ɗum ko jeyanenkoɓe gaari e nde julde taske 2024 circulation mo ganduɗa ko kewɗo doole no fewi ɗo e Dakar kono de ɓe ganduɗa ko de ruuɗi kañumen kam woni motoji ɗi ina jogui liberté e dow goudron ngaji ɗi no wiiri nden jayde witende e révélation quotidien le regard quotidien e o subaka ari ko toon to maison de la presse Babacar Touré Sambou Biagui kañum tigui woni cuɓaɗo directeur général kesso e ko yitti on ɗon galle ɓe mbi ko le soldat placé à sa place manam on ɗon koninke communication hokkama tigui jonde muɗum kanko journaliste Sambou Biagui ne wayno tan kanko tigui noma woni gardiɗo on ɗon maison de la presse Babacar Touré to ko titulaire noon to banggue diplôme d' études supérieures spécialisé en communication et événementiel e ko yetti planification stratégique Sambou Biagui ne wayno tan ɓe mbi ko lomti ko Bara Ndiaye gonnoɗo ko yetti gardigo on galle biteɗo maison de la presse woni maison de la presse Babacar Touré
La Turbine ari e jayndeji ɓe mbi ko notification ne wayen tan ko ɓataki jettiɗo service aji to gumiriɗo service aji impôt fewde ɗi galleji presse ɓe mbi tan de ko la presse dribblé par Macky manam so tawino ko match wiyete ko Macky heeɓino dribblade on ɗon presse kono de joomay nde ari nde kañum kam waɗi ko menacé direct capanɗe nayyi milliard e koppareji CFA e nden ñamade nde wayen tan ko presse ne foti ɗum hokkirde service impôt kamɓe ardiɓe galleji ɗi noon ɓe jodinoma hanki batu urgence toon to CDEPS walla mbiyen CDEPS ni hoore muɗum ñaagui tan ko yo jaggoɗo tan mbiɗo guiɗe koppareje o nde tellinta walla nde suutat junggo muɗum e ko witti ndin pawdi ndi ganduɗa ndi ko hewde dole nde ɓe pawi presse leydi men Sénégal jayde direct news ari e dawrugol nden jayde dawul coow e gardi bindol wi ko statut de chef de don chef de du chef de l'opposition wondemo gardiɗo opposition leydi Sénégal ɓe mbi ko Amadou Ba parani en tout cas ko noon tigui bindol pulaar ngol ɓe bindiri ko Amadou Ba parani sabu wondema ha joni ɓe mbi ko on est statut de chef de l'opposition wattaki proposé wattaki décrété en tout cas watte ko assumé kanko Amadou Ba noon ɓe mbi garnoɗo classé deuxiéme e ɗin élection ngaji battidiɗi caggal Bassirou Diomaye Diakhar Faye e présidentiel 2024 ne wayno tan noon ɓe mbi kanko tigui woni chef de l'opposition kono de Amadou Ba parani saabu guila ummiti France ha hande ko deƴƴere mawde woni ko teska e on ɗon gonnoɗo tigui ɗo hoore jagol leydi Sénégal konngudi makko konngudi ɗin kala e sifaji ɗine jaaji hello tati nder nden jani witende direct news li quotidien ari koye Barthélémy Dias maire de Dakar o kanko on ɗon gorkajo o fuɗɗima golle hanki tawi ko golle lycée jarɗo milliard e koppareji CFA ɗo e Dakar tawi fandare on ɗon maire noon ne wayno tan ko hokkude Dakar ko sohli ko to banggue jangde ha tengti e on ɗon lycée nden jangde hakkudere ene wayno on ɗon lycée so gasi ne ɗamina mo jabɓo ko tolni 1,5 élèves e ko yewti kala suuji ɗi Jean Baptiste Diouf mo ganduɗa ko maire Grand Dakar holti wonde éducation ko jangde tigui woni fandare nde commune makko ardini ko yewti ɗo e wuuro lamorko ngo Dakar. Les Échos kañum ne ari jolli ko toon to assemblée nationale e on ɗon commission d' hoc tafanoɗo tawi tafi ɗum ko hoore jagorɗo Ousmane Sonko tawi fandare nde ko yurnitade alhaali leyɗele ɗe galleji ɗi e terrain ɗi kala ko yewti on ɗon domaine mo ganduɗa ko domaine public janankoɓe mbi ko le bureau de l'Assemblée nationale kañum tigui sali wadde recevoir Ousmane Sonko en tout cas en gardidi bindol ko noon ɓe mbiri Amadou Mame Diop e wondi muɗum kañum de joopi tan salade ɗumen jaɓɓade mon e wayno ko on ɗon séparation des pouvoirs ɓe cali ha joni mbiyen notade ko yewti koye on ɗon représentant walla ni neldude représentant gam joddade Ousmane Sonko e on tuma Guy Marius Sagna kañum ne ko mette mawɗe wondi o tuumi on ɗon bureau assemblée nationale tan ko yidde wadde saboté ɗen golle ko yewti e ngun laamu keesu bureau assemblée nationale noon ne wayen tan ɓe mbi koma jooɗo ɗo e balɗe seeɗa ɗo e balɗe paaɗe ɗin konngudi sifaji kala ne tawe hello joyyi e nden nden jayde Les Échos Stade Quotidien ko ɗon guddirten robine men jayde jewɗo subaka hande jaynankoɓe gaari koye Sénégal RD Congo ko hande sanga 19h toon to Sagna Abdoulaye Wade mo jaam ñaajo ɓe mbi tan de koɗen toɓɓe tati hay hunde goɗɗum ala ko sohla e on ɗon match ne wayno noon ko wasde tawtorede le général ɓe mbi ko Sadio Mané kono lieutenant Ismaïla Sarr ina wawi tigui wambude ɗen baro teddugal leydi Sénégal en tout cas ko ɗum woni koɓe kaali oɗo saaha Sénégal RD Congo on 11 match tawi hay défaite goto Sénégal heɓani e yesso RD Congo guila duuɓi capanɗe joyyi e joyyi fewde joni Coupe d'Afrique nation de football 2025 phase finale o waɗama reporté ha daroɗo 2026 en tout cas ko tijjano e vacances 2025 wattama 2026 e wiide CAF ɓe dallonirima hen ko heewi mondial 2026 Algérie Guinée onne kadi ko match paɗaɗo no fewi e ko yewti e oɗo journée mo ganduɗa ko journée paɗaɗo to fewi e oɗo ñalawma musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno ko jaade leydi Sénégal dawri e oɗo subaka hande en tout cas ɗi cuɓiɗen en jetti on e mbaɗi kuuɓal dokkodiren aadiɗo ɗo e presque 1 heure walla mintaji seeɗa gam arde e yewtere moɗon witede Olel Pindi TV yaadude e rédaction kala e mbaɗi kuuɓal ma en ɓuuri yañade aussi e to banggue jandeɗi ɗi nde tawno jande leydi Sénégal ne joni e toɓɓe goɗɗe foof ne tawe e nder hen en jetti montage e caméra Djiby Dieng yo en gon e jaam.